Ɗo ɗo njooɗiɗon ɗo, ɗo ko galle Abdoul Suwaadu. Ɗo woni galle baamum Makki. Taanum Makki o ko ɗo jibina, baamum Makki o ko ɗo jibina. Min noon ko min Allah heddi ɗo hannde, mbiyetemi ko Kardiatou Sall. Ko ɗo njooɗimi, ɗo ɗo galle ɗo. Ɗo woni galle Salsalɓe acier wuro ngo fof. Ko ɗo tan ngo. Baabam e baamum Makki, baabiraaɓe men jiidi yumma e baaba. Baabam min Kardiatou e baamum Makki Sall jiidi baaba o, jiidi yumma e baaba. Min ko mi ɓii Yero Suwaadu, Amadou ko ɓii Abdoul Suwaadu. Abdoul Suwaadu noon jibini Amadou Abdoul, Amadou jibini Makki. Makki mo Allah waɗi hannde président e aduna o. Ko kewi ɗo hanki ko, alaa ɗum kam hay huunde alaa ko nganndumi heen. Sabu min nde njaami ɓornimi ɗo wuttam tan, njaami, tawmi galle eɓe ƴetti no ɓe mbaɗirta ɗum ɗo ni. Min ɓanndam ndu ronkumi circulde ɗum. Min mi yaadaani e ɗum hay huunde. Sabu min mi jibin Makki, kono min alaa ko mbanmi Makki, alaa ko Makki waɗimi. Ñaagiimi Allah tan ko yo Allah juutnu balɗe makko, moƴƴina battane makko. Ko woni e dow muɗum ko yo Allah nawru yeeso, yaafuneeɓe ɗum ɓe wonde wootere. Yaa ko taƴani min biyeeji min naati Makka. Sabu so wonaano Makki Amadou, neɗɗo wiyata naatata Makka, kono yaawata. Ko Makki addani min juulde e qabri Nelaaɗo. Sa yii a jiime, a juule e qabri Nelaaɗo, a jibin barke. Ko ɓiɗɗo moƴƴo karɗo duwaaw. Ko wiyetee ko noon, o waɗaani ɗum, o gollaani ɗum, o waɗaani ni, o waɗaani ni. Neɗɗo kay adorto galle baamum. Galle baam makko o, hono muɗum alaa ɗo e Ndulumaaji. Sabu Makki hay huunde alaa ko waɗi e pour maadi ndi ɗo galle. Makki waawi ko nelde Abdoulaye Salli. Abdoulaye Salli ummii ko Ndakaaru. Ñande o ummii Dakar, o ari ɗo subaka. Omo arde e baamum, omo arde e Jibi, omo arde e Alhajji Ifra. Ɗo ɓe ngari ɓe tawi ɗo ko mboɗo juuli futuro mboɗo gayni. Ɓe njetti, so neɗɗo faandiima galle kay, wiyata tan ko aan ko ɗo woni galle baamum Makki. Kono kanko, ɓe ƴetti ko Makki ɗo, ɓe ƴetti ko Abdoulaye Salli, ndarto nde taarodde e nguunu gertooɗe, ɓe mbi ko toon woni galle baamum Makki. Ɓe mbi ko toon taanum Makki wonno. Taanum Makki noon huɓeere mum nani haa hannde yanaani. Haa hannde huɓeere Abdoul Suwaadu nani, jibinɗo Amadou, Amadou jibini Makki o, huɓeere baamum nani. Oo ɗo sennge, ko sennge baam makko. Nde ɗo huɓeere. O jooɗi, o wiimi, "Gorgol Kardiatou," mbiimi, "Naam." O wi, "Ko aan woni gorgol Kardiatou Sall?" Mbiimi, "Haa, ko min woni gorgol Kardiatou Sall. Ɗo hannde e Ndulumaaji Funeeɓe, ko min woni Kardiatou Sall." Kala ɗo Makki waawnoo yahde e diiwaan he ene teerte, alaa ɗo mi teertaaki Makki Amadou. Premier o waɗata premier ministre. Ɗo ɗo Hayre Demba Alpha, ko ɗo min teerti mo ɗo. Ko kaalanmi ko mi wonaa ñukkindir ɗum, mboɗo fellita ɗo joomam. Sabu caggal guuro fof ko maayoowo. Min teerti mo ɗo. Ñande heen njaltinmi kaala mo njuuldatnoomi aljuma. Ƴettumi kaala o muurnumoomi miin e makko, min potodi kala ɗo yaanoo e caggal leydi min njirdodiima. Mbimi so Allah ittaani ko satti ko mbimi a wonat président ko, ɗum a wonat président aduna fof nana. Ko mbinoomi ko noon Allah ƴeegni konngol am o woni. Min kay Makki Amadou so woni président, min kay min njiɗmi ko yo siftoram. Yo siftoram. Hay so nawi kam qabri Nelaaɗo, mi arti Makka, yo ñamminam, yo yarnam. Poddeeji garooji ɗo ɗi, geɗal am alaa heen. Wonno ko mi debbo, wiyetee ko debbo, debbo noon ne jibina barke. Ko noon min ngoori, alaa ko neldata ɗo, alaa ko waɗata ɗo, wonno ko min ɓiɓɓe rewɓe min keɓata. Kanko noon journaliste o kay so dariima ɗo, ene haani so ndaari journaliste o, o annda ko journaliste o ko ƴetti ɗo ko ko goonga. O annda min mi mukkinta ko fenaande haa aduna gasa. Makki, kala ɗo ɓoorni paɗe, mi ɓoorniima paɗe. Mi tertoyiima ɗo Makki Sall, haa Raneedu Ferlo, mboɗo waawno waɗde accident, mi maaya e laawol, kono Allah danndi kam. Makki Amadou, o noddi kam ɗo palais. Ñande dimanche weeti woni lundi, njolmi ɗo, njaami ɗo Dakar. Njaami haa nder palais. Nde njettinoomi tan, ɓe njalti, ɓe mbaɗi ni kayitaaji ɗi. "Aan woni Kardiatou Sall, gorgol mum président Ndulumaaji." Mbimi, "Wallay ene woodi no Allah woodiri." Ɓe mbi ko kanko nodduma ɗo. So mi ummiima ɗo, mi joli ɗo e oto, mi yehi haa toon. Makki Amadou kay, hay sinno telpinaama téléphone uji, yo anndu mi, oto ar min njiindira, omo haani salaade ɗum. Makki ne haani salaade ɗum. Kono mi yehii Dakar, haa mi jooɗiima e nder ɗum ɗo, e nder palais. Allah danndi kam toon. Mi arti, mi waɗaani accident e laawol, mi maayaani. Haa hannde mi seedaaki Makki. Amnara Gasam mo nodduɗo mi ɗo o. Haa hannde mi yiyaani mo. Kanko Amnara Gasam mo, njaadumi koye ɓiyam. Ene wiyee Baala Ba. Ko on huɓɓi oto mum jolnimi. Njaami haa palais. Kala kay liggotooɗo e palais, kala debbo kay binndoowo ene winnda, gorko binndoowo ene winnda, e dadiiɓe e paptu men e mbakki petelaaji ɓe, ɓe fof mi salmondiri e mumen. Mi naati palais kay, taw kay ko naatde palais, e walla mi naati. Kanko mi yiyaani mo, haa hannde mi yiyaani mo, mbiyaa ko mboɗo mi ara e laawol. Mbiyaa ko mboɗo mi ara e laawol. Njaami toon, kanko Amnara Gasam mbo, o itti ko 10000. Mi haali ɗe aduna ma, mi haaltoy ɗe laakara. Itti ko 10000, o wi ko Makki rokku ma. Kanko ɓiyam mo gonduɗo mi, nawnooɗo mi palais, jolnuɗo mi oto, nawi mi palais o. O wi o kay 10000 addani ɗum, sabu kañum nen jogii ɓiɗɗo neldoowo 10000. O wi yo mi ƴettu mi nawa, mbimi alaa, mi yaafi, min 10000 addani mi ɗo. Addi mi ɗo ko haa mi yiya Makki. Ko Makki addi mi ɗo. Ko laami ko a yii mo? Ko laami ko mi yii mo. Ko laami ko kay mi yii mo, mi yiitii mo. Makki Amadou min jooɗodiima. Mi tawoyii Makki, mi teertoyiima Makki Wuro Soogi. Mi teeriima Makki Amadou Matam. Min naatdi haa galle préfet. Ni nanngirmi e junngo makko, mbimi Makki Amadou, o wii naam. Mbimi ko mahanɗoɗaa galleeji fof, maade galle bammum ɓuri. Ko min mbi. Kala ɗo mbaawi noddeede, mboɗo waawi nootaade. Ko kaalanmi ko ne, mboɗo waawi ruptude heen. Mbimi ma galle bamma o, so ɓiɗɗo barkini, adorto ko maade ko galle bammum, wonaa maade galleeji goɗɗi. Sabu kala goɗɗo e caggal leydi naatɗo ɗo, taw kay koye laamu walla tuubaak walla joom nofru ɓaleeru, naati haa e galle he, min jooɗodiima e dow danki. Mbimi ma galle bamma. Ko maata galleeji baabiraaɓe ko, mbimi hay sinno bamma ummi hannde ko laakara, saŋata galleeji ɗi maaɗa ɗi fewata ko ɗo jibinaaɗo. Sabu ko bamma ko woni ɗo premier jibineede nde goɗɗo fof jibinaaɗo. O wi noon mbiɗa goggo, mbimi ko noon mbimi. Ittumi leeter mo mbindunoomi ɗo. Heɓi leeter o ko Aliou. Aliou noon wonaa Aliou. Hayri Aliou ko ɗo oto mum gaari. Aliou ko ɗo oto mum gaari. Giƴƴiraaɓe bammum en fof ngari ɗo ene ngamana ɗum. Mbiya ko ni min mbaddanno e bamma, ko ni min ngamrano, ko minen min ngardan. Aliou kay mi sikkuno Aliou kam hayri Makki kam meeɗan ɗo naatde. Aliou naati ɗo. Mi sikkuno ma Aliou ma toppiro Makki haa waawa fewnude galle bammum o. Oɗo Makki alaa ɗo min ndewdaani. Oɗo Makki alaa ɗo mi yaadaani mum. Alaa ɗo mi yaadaani e Makki. Mata ko ñaamɗam ngalaa e mum taw. Ñaamɗam ngalaa heen. Ñaamɗam ngalaa heen. Mi alaa e neldeede maaro. Mi alaa e neldeede bidoŋaaji nebam. Mi alaa e neldeede keesuuji suukara. Ko mi karjat tan ɓolo ɓolo, ko mi karjat Yero Suwa tan mboɗo yette Sall. Bammum Makki ene yette Sall. Ko baabiraaɓe men njiidi yumma e baaba. Hay gooto ɓuraani mi e Makki so wonaa mo ɓurmi e Makki. Alaa fof ko mi tampinaade e Makki. Ko tampanmi ɗo Makki Amadou ko, mi woɗo woondiri ɗum makko, manngu Allah e ko ndariimi e Kaaba. Ma won ñaamɗo e makko mo tampanaani mo ɗum.